fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takusan yoni to jare mbolo jare mabuɓe tulde duuki lewa hammata lewa ɓokki julki lewa jolfuɓe ko on waktu yoni ha to alirde nan ka FM mo galoya yonti kompitale ɗemgal Pular ina jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie gonnoɗo hoorejo leydi ndi Mohamed Ould Abdoul Aziz o nodditama lawol nayoɓol e yeeso police toppitiɗo ko fati e bonnugol ngalu kame koppareje to leydi Sénégal capanɗe tato e joyo taw ko ɗannotonoɓe e ɗalle suuɗo ndu ko kamen jagga e ñalde hanki nde toon to wuuro wiyetengo Saint-Louis to leydi Mali nana ko fois do hoorejomo leydi Ghana caggal jillu makko e nder leydi Mali hanki o holliri omo jogui jorto moƴƴo e nduɗo taw ko laamu sabburdu ndu leydi Mali ko to Guinée ko Guinée Bissau ko ɓen ɗon taw ko cortège mo Cellou Dalein Diallo ko kamen padda e kikiɗe hanki o toon to wiyete Kankan taw kay ko yimɓe Alpha Condé paaliɓe to leydi Congo Kinshasa ko hande laamu ngu rokkino yamirore taw ko udditgol duuɗe ɗe kono tan ɓen ɗon jangguinoɓe kolliti ko alay saago ɗum ɗon faɓɓite ha ñande 26 lewru gonɗen ndu bisimilla mone kettogol joni piren pacciren. tinne kadi kala tinɓe yo tintina ɓe tinano. ceerno Makki Muntaga Tall e ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo juma Cheikh Oumar Fouti yomo Dakar eɓe jogui beelem mawɗo no feewi habru dendagal bandiraɓe julɓe ha tengte fuutankoɓe wonde ɓe udditi école aji ɗiɗi narɗuɗi jaaduɗe e jamanu ɗi hinde Darou Madane de l'excellence Abou Nour. Darou Madane de l'excellence Abou Nour ko école aji bilingue woni to arabe e français foof janggate. école aji ɗi noon ko ɗi jaɓɓoto ko sukaɓe yaroɓe duuɓi 3 duuɓi 5 ha duuɓi 12 fandare mabɓe noon arwanide ko dendagal sukaɓe janggoɓe hen wona rewɓe wona worɓe e nder duuɓi 3 tawa jomum reni ɓurana hano hannirta ni. Darou Madane de l'excellence Abou Nour ko école aji jaaduɗe interna woni tigui ñamde e yarde e safaruji e korti sukaɓeɓe kala ko hen tawata hano hannirta ni. Darou Madane Abou Nour kadi holto sukaɓe keɓata mbatta jangguinede hen anglais tawa kadi ene yaade informatique. Darou Madane Abou Nour de l'excellence ko école aji gollotoɗe leyɗele mawɗe ko wayno leydi turque. Darou Madane de l'excellence Abou Nour ko école aji kadi jaaduɗe e sunnaniraɗo men sallllahu alayhi wa sallam saabu ko école aji worɓe keeɗi ko banggue école aji sukaɓe rewɓe kadi keeɗi ko banggue. so tawi ko Darou Madane Abou Nour de l'excellence sukaɓe rewɓe on tawate koto wiyete villa 1778 liberté 3 Dakar. so tawi ko Darou d'excellence Abou Nour sukaɓe worɓe on tawate koto cité Sonatel 1 numéro 18 to Ouest Foire. Darou Madane de l'excellence Abou Nour kala jiɗɗo ko ɓuri ɗon labde mbatta ko 77 383 94 94 walla mbaɗa 78 149 44 31 walla mbaɗa kadi 77 638 31 78 aɗa wawi kadi wadde 77 912 27 15 kala nodduɗiɗo numéro uji ma heɓ Darou Madane de l'excellence Abou Nour keɓa ko ɓurɗo lattude. Darou Madane de l'excellence Abou Nour mbadden danɗo faade mabɓe.
hayo bela mi dañi bela ko batake tintinde umurade e docteur Djibiso. Docteur Djibiso ɓurɗo le grand guérisseur ko wittiyanke safruji fina tawa. Docteur Djibiso ene safra fiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra rewɓe wonduɓe kista fibroma dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darotaki. Docteur Djibiso le grand guérisseur ene safra worɓe usraɓe goragu e wasu worɓe jippiɓe leese e worɓe yawɓe yitade koye men. Docteur Djibiso ko wittiyanke ko safiyanke ko labɗo reedu malaɗo wune. Docteur Djibiso ene safra wonduɓe asma, wonduɓe tension, diabète, keeceji musoje, koyɗeji musoje, deedi guttoji. Le grand guérisseur ko labɗo reedu malaɗo wune. Le grand guérisseur docteur Djibiso ne andina dendagal bandiraɓe kiliyeɗe makko oɗo sahaji nomo tawe nder Kidira to base makko principal e nder wuuro men Kidira e nder galle makko ta waɗɗani juma mawka ka Kidira waɗɗani kadi galle maire commune Kidira. Le grand guérisseur docteur Djibiso mo andina bandiraɓe kadi omo jogui base makko patam limijo tawateɗo to Djoum. Kala garɗo ha to Djoum sa ari ha to radio ngatamare e étage o sanga biya 3e étage ma taw ɗon base docteur Djibiso le grand guérisseur tawa kadi waɗɗani gara bisuji biteɗi Dakar Demdim. Le grand guérisseur ene andina kiliɗe makko base makko keso mo uddino to Dakar to Dalifort e oɗo saaha joni o eggini base o artiri ɗum to Kermassar. So tawi a ari ha to Kermassar ha waɗɗani pharmacie Biramli waɗɗani kadi juma to imama Gueye julnata. So tawi a ari ha yettima on nokku sa waɗi 00 221 77 924 16 81 ma hawri miñi ko almudo makko biyeteɗo Makki Ɓam bawɗo golle labɗo reedu niwiɗo ko kañum woni ɗon e oɗo saaha to balɗo 24h/24. So tawi a ƴetti bus walla a ƴetti taxi, so tawi a ari ha to leegal biyetegal Kermassar a wi jomum jo joƴƴine to wiyete ari Biramli ko ɗon tigui docteur Djibiso tawate. Docteur Djibiso le grand guérisseur kala jiɗɗo jokkodirde makko mbaɗa ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa 00 223 70 85 72 47 ko woni numéro makko WhatsApp. Le grand guérisseur docteur Djibiso ene wi on safroyade ɓuuri safroyede. Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa kumpital ɗemgal pular ñalamo ko amde altine ina hawra 12 lewru yarkoma octobre hitandu ujunnaje 2 kabaruji e ɗemgal pular puɗɗortoɗen koye nder leydi Mauritanie no mbironoɗen e gardidi kabaruji ɗi tawa kay ko police halfinaɓe ko fati e pollugol tawa koye ko ngaalu kam e koppareje kamɓene ɓe mbawi noddidde gonnoɗo hoorejo leydi ndi woni Mouhamed Wul Abdoul Aziz kongol noon woni lawol nayaɓoyol komo jooɗo e yeeso ɓen ɗon polisaɓe halfinaɓe ko fati ha joni e to banggue borjingol jawdi kam e koppareje kanko hoorejo leydi ndi noon e tuma kanko mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi e tuma nde o nodda e ñalde aletari hanki nde o waɗi kay no hewno wadde so salade jabtadeɓe kono tan e oɗo saaha joni o holliri kanko lawol ina hokkimo ha joni wasde jabtadeɓe saabu kay wondemo mennoɗo ardade leydi Mauritanie saabi noon o noddita kanko on ɗon gonnoɗo hoorejo leydi ndi ko inde makko kay ina tawe e doggol ngol yaltini ɗum taw ko ɓen ɗon sarɗiyankoɓe halfinaɓe wadde loskoji e duuɓi sappo laamu makko kanko Mouhamed Wul Abdoul Aziz ina teska noon oɗo saaha joni kanko hoorejo leydi ndi ko kada kanko gonnoɗo hoorejo leydi ndi ko kaɗaɗo yaltude Nouakchott wuuro lamorgo leydi Mauritanie ko sakkiti ko kadi o wawino waddude peeɗeli guite tawi kay ko on gonnoɗo gardiɗo jagorɗo makko woni Yahya Wul Haddemin e tuma kay nde wino kala ko waɗi ɗum ɗon nde wanno koye less jimadi makko ko kanko o hokkuno ɗum yamirore o yeddino kan ɗon haala
hoɗɓe to wiyete raka ɗum ɗon tawate koye nder falde to wiyete bum deydi kamɓene de oɗo saha joni ɓe erima laamu leydi Mauritanie nde wallataɓe ko ɓuuri yawde yaccade ɗum ɗon de koye ko fati e ballal ko caggal tan nde toɓoli kewɗi doole garno toon ɗum ɗon ko guila ñande altine ɓennuɗo ɓe kolleri ɗin ɗon toɓoli de caabima gueɗe kewɗe mbawi bonde e nder gonɗon wuuro wiyetego rak saabu kay e oɗo saha joni koɗorɗe kewɗe koko keeli yimɓe hewɓe ngalaɗo koɗi beddaji ɗi wuuro ngo koko heewi ndiyam kono tan e wiide mabɓe guila nden ha joni laamu leydi Mauritanie ala foof ko addi toon ko fati e ballal te kay ma mbiya koko moɓɓi guite mum ina saali darde oɗo saha joni gonka mabɓe haali ɗum ko jayde witende Sahara Média ɓe kolleri tan e oɗo saha joni kadi ɓe ñiñi taw ko ɓen ɗon suɓaɓe wonande on ɗon diwan guila noon to banggue mairie o hani e ɓen ɗon taw ko dibiseji woni sarɗiyankoɓe ɓe kolleri ɓenne de ina ponno daranade ɓe e ndiɗo mbadi kono tan hay nafoore wotere ɓe jiyani hen koye nder hen tan ɓe erima oɗo saha joni laamu leydi Mauritanie nde wallataɓe ko ɓuuri yawde yaccade guila tan to banggue koɗorɗe koppareje hani e to banggue ɗum ɗon ko wiyete gueɗe to banggue guura taw ko ɓen ɗon on ɗon taw ko direction générale l' agence algérienne taw kay koko fati e ballodiral to banggue caggal leyɗele kamo gardiɗo ɗum biyeteɗo Mohamed Safik taw ko Mesbah kankone o joɗodima e nder Nouakchott wuuro lamorgo leydi Mauritanie gardiɗo jagorɗe ɗe Mohamed Wul Bilal Messoud e nder jonde nde ɓe mbawi kay yewtidde taw koko fati e jokkodiral moƴƴal hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Algérie e oɗo saha joni koɓe ƴettuɓe peeje gam kay ɓeydade taw ko moƴƴitinde wonande kay jokkodiral hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi ina tawtora nden ɗon jonde taw kay ko joɗaniɗo leydi Algérie e nder leydi Mauritanie jagorɗo ko fati ha joni e cukaku jagorɗo ko fati e golle cukaku kam e coftal ɓalli Taleb Wul Sidi Ahmed kankone e nder jillu ngu waɗi toon to wuuro Seli Babi lamorgo diwan Guidimaga o holliri oɗo saha joni de woni darde mabɓe ko beele wawde wallude sukaɓe e haɓade ko ɗum ɗon ko wiyete jonde wasam gollagu kanko jagorɗo o holliri maɓe mbatta taw ko financement fodde 100 projet ɗum ɗon ko toon to diwan mo Guidimaga beele tan wawde wallude taw ko sukaɓe finoɓe toon to diwan mo Guidimaga no umri e jonde wasam gollagu kanko jagorɗo o wawi kay joɗodade toon e ardiɓe diwan mo Guidimaga hani e pelle taw ko pelle société civil en hani e ɓen ɗon ardiɓe sukaɓe e diwan mo Guidimaga e wiide jayde wiyetende Sénaliyun taw kay ko ɓiɗɗo leydi Sénégal najo suko tokoso jarowo e duuɓi sappo e ɗiɗi ko kam tigui yiita ina yooli e nder maayo ngo leydi Sénégal ɗum ɗon noon woɗɗani to wuuro wiyetego Magama yaltini on ɗon communiqué ko jagorɗo kalfinaɗo ko fati e gueɗe nder leydi Mauritanie o holliride ɗum ɗon waɗi ko toon to wuuro wiyetego Neyma to kay ɗum ɗon tawate koye nder diwan mo gorgol balɗe tati tan caggal muɗum ko suka goɗɗo tawi kay ko mo jibinande leydi Sénégal kamne kayne tawan yitanoma ina yooli ɗum ɗon ko toon to wiyete Bogué tawa kay ko lamorgo diwan toon e nder ha joni to woɗɗani lamorgo diwan mo Bragna woni alega Rogere Dieynabire tawa ko gendarme leydi Mauritanie kamɓene ɓe ummima e nder Nouakchott wuuro lamorgo leydi ndi ɗum ɗon waɗi koye ñalde alerte hanki o ɗum ɓe tindi ko toon to leydi Centrafrique woni sababu yagol mabɓe toon noon ko beele kay wawde artirde jaam en toon e nder leydi Centrafrique kamɓe yaaɓeɓe maɓe gon fodde 150 taw kay hen jeenayo ko officier ji nogas e jeetato ɓen ɗon ko sous officier ji e nder 100 ɓen ɗon gendarme aɓe taw kay ina hen to banggue équipe toppitiɗo ko fati e cellal kam e équipe technique soɓe jeehi toon to Centrafrique noon ɓe gonata koye ndes jimadi fedde wiyetede fedde loni
sen gummima leydi Mauritanie jaɓenten koto leydi Sénégal no mbirunoɗen e gardidi kabaruji ɗi tawa ko ɓen ɗon waɗoɓe ɗalle ɗe ndewani lawol kamɓene fodde capanɗe tato e joyo ɓen ɗon ko kamen jagga toon to maayo hango ngo leydi Sénégal ɗum ɗon waɗi ko toon to wuuro wiyetego Silwi ɓen ɗon dadiɓe toppitiɓe ko fati e nden ka maayo leydi maaje kaɗɗe ɗe leydi Sénégal ko kamen jagguiɓe tawa noon ɓen ɗon jaggaɓe hen 16 ko ɓiɓɓe leydi Sénégal 19 ɓe ko guinenaɓe hen joyo jeeya koto leydi Gambia kamɓe kala noon koɓe tindinoɓe toon to dowlaji toon to dowlo Europe Guy Marius Sagna ko kanko ardi catal biyetengal FRAPP France dégage tawa kay ko activiste Sénégal najo woni dilliyanke kankone o holliri e ñalde altinare hande nde maw joƴƴinoy plainte toon to procureur république mo leydi Sénégal on ɗon plainte noon fayi koye biteɗo Aliou Dembourou Sow tawa kay ko sarɗiyanke Sénégal najo ɗum ɗon ko satude on ɗon haalno haalande kanko Guy Marius Sagna o nanirani walla o yirani nden ɗon haalande jaam o noddi o holliri tan ko nden ɗon haalande de ko haalande leñamare e nder wiide makko ni o fondi nden ɗon haalande Aliou Dembourou Sow koye haalande taw ko on ɗon biyeteɗo Adja Assou taw ko liggotonoɗo toon to 7TV cuurnoɗo konngudi kantoriɗi faade leñol fulɓe o holliri oɗo saaha joni laamu leydi Sénégal ina foti ha joni ƴettude hen kuule ko ɓuuri yawde e yaccade saabu tan ɗin ɗon konngudi ɗi uftiti ɗum on ɗon sardianke biyeteɗo Aliou Dembourou Sow ko konngudi gadduɗi filñitare e nder leydi Sénégal toon to wiyete Île Gorée jeeya koye nder leydi Sénégal ko nokku kay taw ko garatenoɗo no fewi to banggue wangotoɓe guila tan rafi coronavirus ari e nder leydi ndi on ɗon nokku koko uddono kono joni o ɓeyduti ɗum en kettoten Cimtol Fatimata Ba. Île Gorée ko nokku ɓurɗo wawde wangede e nder leydi Sénégal kono no wayno de guila rafi covid-19 ari e nder leydi Sénégal faade joni nokku koko uddonoon ha saabi teska toon no wayno de yewede e gueɗe kewɗe dartade e aset ɓennuɗo no wayno de nokku udditama kono on teska kala jaahowo toon e oɗo saaha alay saago ko ma waɗa cuumorgal ko noon tigui tawa kay ha joni e nder leydi Sénégal ɓen ɗon waɗoɓe trafic taw ko kulle kaɗaɗe warede oɗo saaha joni kamɓene caggal nde ɓen ɗon sinnaɓe ɗiɗo e Côte d'Ivoire najo jaggono toon to Bowal laaɗe diwoje ngal AIBD joni o ko yimɓe ɗiɗo tawa kay ko kamen tigui mbawi jaggede tawa kamɓe noon ɓe jagguirama fodde 47 tawa ko takkere nden ɗon takke tawa ko baroɗe koye nder hen tan oɗo saaha joni e nder leydi Sénégal kuulal 32 ina haaɗi yoga e kulle warede koye nder ndin ɗon mbadi tan ɓe kolliri ɗum ɗon ni ɗen ɗon kulle ɗeɗo oɗo saaha joni ɓen ɗon waɗoɓe trafic mumen ina kewi e nder leydi Sénégal te ɓe ittata ɗum ko toon to parquet mo Niokolo Koba e nder hen ɓe kolliri oɗo saaha joni ko alay saago tan laamu ngu ƴetta hen kuule tidde saabu kay so renaki wone kulle nattat yiyede e nder guendi Sénégal ɗum ɗon ne jeeya hen ko wayno baroɗe kame cewɗi Ousmane Sonko tawa ko gardiɗo parti biyeteɗo Pastef kankone o suuti konngudi tawa kay ko faade e laamu leydi Sénégal ɗum ɗon waɗi ko jillu makko to yano toon to Mbour en kettoto Cimtol Fatimata Ba. Ousmane Sonko hoorejo lande Pastef no wayno e ñalawma hankode o yillima toon to Falde Mbour toon to Malicounda e haalande makko kam Ousmane Sonko o yiide no haawi leydi Sénégal no wayni juute num e jaaje num hono noon kadi no jogui ngal holko saabi ɓesguji mumen e kala saaha no joola e laakon Samba Lakar gam yaɓan toon to leyɗele Europe e kala saaha ina keddo e maaji kaɗe e wiide makko no wayno ɓiɓɓe leydi Sénégal ɓenan toon to Mauritanie hono noon kadi heddiɓe toon to Guinée tawi ko awoɓe ere kala saaha ina lepte musɗe e wiide makko no wayno ko laamuji woni ko mbaɗani ko poti wadde ko gam wallude ɓen ɗon sukaɓe no keɓiri golle e nder leyɗele mumen hono noon ha hande toon to Malicounda ɓe gawi toon kono foti wonde no wayno leɗɗe temedere ɗum noon ko gam haɓade yool ko noon Fatimata Ba ha joni e nder leydi Sénégal to wiyete Diagali jeeya koye commune mo Barkeji kamɓene taw ko on ɗon poste de santé tawateɗo toon to Diagali oɗo saaha joni ɓe koytoto koko fati e courant saabu kay e wiide mabɓe tawa koye wiide on ɗon biyeteɗo Biti Diop tawa ko sage femme tawateɗo e poste de santé o holliri
taw de hay oɗo saha joni ɓen ɗon rewɓe taw ko addateɓe on ɗon ndun ɗon suudu safrirdu taw ko rewɓe sowiɓe woni soɓe jiiɗi ngarwinde debbo e oɗo saha joni tawi kay koye saha jamma ko maɓe kutoro ɗin ɗon lampaji torso woni lampa junggo saabi ɗum noon ko ɗen ɗon taw ko on ɗon poste de santé o ala to banggue courant ko noonne kayne wone gueɗe taw ko gueɗe bawoje moftede e nokkuji ɓuɓɗi oɗo saha joni ko maɓe ƴewno e ɗumen galas ha toon to jagal ha toon to wiyete barkeji ha walla ni ha toon to wiyete Linguére e oɗo saha joni ɓe namdoto leydi Sénégal laamu leydi Sénégal ko nde wallataɓe ko ɓuuri yawde yaccade beele kay on ɗon poste de santé ina wawa hebde to banggue courant goto noon e ɓiɓɓe wuuro taw kay ko toon to wiyete Diagali wawi walludeɓe ɓe dañi ambulance taw ɗum ɗon waɗi ko ñalde aset ɓennuɗo nde ɓe holliri hen weltare makko kadi o jaari on holliri ɗum ɗon ko nafoore mawde wonande taw ko ɓesgu ɓen ɗon finoɓe toon to Diagali kadi on ɗon poste de santé fodde guure nogas taariɗe gonɗon wuuro Diagali ina gara toon gam ha joni dartude safara Serigne Babacar Sy Mansour on ɗon khalifa général de Tijania kankone o wawino yaade toon to Medina Baye gam yettinoyde dowuji makko caggal nde on ɗon khalifa mo Medina Baye yaltuno aduna guila kay e lebbi ɓennuɗi ɗi kanko on ɗon Serigne Babacar Sy Mansour o wawi joɗodade e maahi Ibrahima Niass taw ko khalifa kessomo wuuro Baye o holliri tan de ko galle goto hakkude toon to wiyete Medina Baye kam e to wiyete Tiwawon kamɓe ɓen ɗon ardiɓe diineji de koɓe neɗɗo goto ko kamɓe tigui ndendi kala yiyande kadi ko kamɓe jiidi pandale kadi kanko Serigne Babacar Sy Mansour omo fada e ñalawma janggo ko ñalawma janggo ni o foti wadde haalande taw koko fati e gammu Tiwawon baɗowo e kala hitande beele noon ma gammu o wat e nder hitande hikka ujunnaje 220 walla gammu o jogorani wadde ko wawi hen wonde kala ko ñalawma janggo ɗum ɗon laaɓata ko fati e rafi coronavirus e nder leydi Sénégal hono no holliri jagorɗo cellal genniɗi Abdoulaye Diouf Sarr e subaka hande 650 e jeenayo ƴewnoɓe so tawi gondani e rafi coronavirus ko nogas e nayo tawa ina gondi e rafi o 653 e nder ɓe cellano kefti cellal mumen nogas e nayo yitaɓe ñalde hande ɓe hen jeeɗiɗo ko cas importé woni tan ittuɓe rafi o to caggal leydi jeetata ɓe ko cas contact suivi woni raɓaɓe to banggue jottodiral hen jeenayo ɓen ɗon ko cas communautaire woni raɓaɓe taw hay goto anda dabɗo ɗumen dendagal ko wonde rafi coronavirus e nder leydi Sénégal ko 15 ujunere temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayyi e ɗiɗo taw hen ujunnaje 13 ujunere e temedde tati e capanɗe jeenayo kefti cellal mumen capanɗe tato temedde tato e 15 ɓen ɗon mbasi pitali mumen joni o ina tawe suuɗi safrirdu ujunere e temedde 5 e capanɗe jeetato e jeegomo sen gummima to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mali e wiide jayde AFP taw ko jayde France Presse kamɓene ɓe kolliri e ñalde aletare hanki nde ɓe jaltini taw ko on ɗon kabaru ɓe kolliri waɗ pelle waɗ boniyankoɓe mbaɗi jangu to wiyete Farabougou taw noon ɗum ɗon koye nder cercal mo ñono ɓe mbawi kay uddude gonɗon wuuro hay goto natata hay goto yaltata woni yimɓe wuuro ngo yinnoɓe de nattude ɗumen ko ɗon tigui jani e pittol ɓen ɗon wat boniɓe yimɓe jeegomo e civil en mbasi hen pittali mumen yimɓe joyo yimɓe 10 gañima yimɓe woɗɓe kadi naati e ladde ha joni cuwaka taw yitede ɓe uddi wuuro ngo ala natowo ala jaltowo ɓe nawi kadi fodde jawdi kewndi no fewi fodde ko ina tolno ha ujunnaje 3 hoore taw ko jawdi daridi ɓe mbawi yadude mumen caggal ɗum ɗon noon nde ɓen ɗon halfinaɓe nden ka leydi Mali tini ɗum mbawi kay arde ko ɓuuri yawde yaccade nangodiri e ɓen ɗon wat boniyankoɓe ha mbawi fabade gonɗon wuuro kay dandude ɗumen e juuɗe ɓen ɗon wadda boniyankoɓe ha joni koye nder leydi Mali keddotoɗen Nana Akufo-Addo taw ko hoorejo mo leydi Ghana kankone o holloride omo jogui hoolare faade e laamu sabbordu ndu leydi Mali ko caggal jillu makko toon e ñalde aletare hanki nde o yidori e gardiɗo leydi ndi taw kay koye gunɗon laamu sabbordu biyeteɗo Ba Ndaw e kam ha joni e cukko muɗum colonel
on ɗon biyeteɗo Asimu Goita e wondude Moukhtar Wane gardiɗo jagorde de leydi Mali kanko nana ko fo a dow o wasimaɓe oɗo sa joni so tawi kay ɗin ɗon lebbi 17 biyaɗi ɗi so ɗi timmi yoɓe dokkita laamu ngu civil en o holliri oɗo saha joni leydi CEDEAO ina paari gollodade e leydi Mali jungo gam tan wawde yaltinde Mali e ɗeɗo caɗele to leydi Congo Kinshasa ko ñalde altine hande nde laamu ngu rokkuno yamirore yo uddite taw ko duuɗe jangguirde ɗe woni duuɗe leydi ndi ɗum ɗon ko caggal ne rafi coronavirus nanno toon leydi duuɗe ɗe kala ko uddanoɗe kono tan e wiide ɓen ɗon jangguinoɓe ko hay loppet duuɗe ɗe udditaki e ñalawma hande o jangde fuɗɗittako ɓe paadi kay ko haɗo e 26 lewru gonde ndu taw kay laamu ngu humni koɓe kalduno e muɗum to leydi Guinée Bissau cortège taw ko sellu Dalen Diallo kamɓene ɓe kaɗama taw ko ɓennude woni ɓe padda ɗum ɗon waɗi ko ñalawma hanki o to wiyete Kankan tawi kay faliɓe ko yimɓe wiyeteɓe taw ko yimɓe Alpha Condé gonɗo hoorejo leydi ndi koye nder hen tan waɗi pelɓodiral joni o ina huura to banggue haare leƴƴi toon to leydi mbiyetedi Guinée Conakry sellu Dalen Diallo holliri kala goto e nder ha joni leydi Guinée Conakry ina jogui hakke yillade e dendagal leydi ndi ina jogui kadi hakke ha joni renede e to banggue kisal koye nder hen tan kono holliri oɗo saaha joni oɗon biyeteɗo Alpha Condé kam kay ko kam adi taw ko sudde haalulaji taw ko konnguɗi to banggue leñomagu bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kam e daariyankoɓe aya o weltare TV gasi ha laaɓi koto gunoɗen kabaruji men e demgal Pulara ceerno to karallagal to ko Saydou Abouba e yeesalerde nde ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia yo jaam Allah hiran en